بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. دردرابي en getti Allah jottindo en ha wakkati siriya men bi'ete ka an-nisaa wal atfal. Hande bo en do tokkitina wolugo ko larani haala inde. To on ciftori ha darsere men salinde en bolwino haala ko wi'ete no inde, ko wi'ete somore, ko wi'ete jammore. Hande bo ko en bolwata annabijo sallallahu alayhi wa sallam to be ngari no be ngecci mo inde goddo laati nyiddunde odon no sanjitande. Kanjum wadi goddo to nasti dina islama do inde mako to wodai nde sanje, amma to nde wonde nde sanjataake. To kadi dum man do bo dum do holla en sanjitugo inde nyiddunde. Nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam walaati o do sanja inde hallunde o wartira inde wonde. Tirmizi fillani en be Ibn Majah daga to Abdullah ibn Umar radiyallahu an annabnatan li Umar kana yuqalu laha Asiyah fasamaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Jamila. Wodi Umarunul Khattab o don no mari ɓiɗɗo debbo wiyeteɗo Asiya, geddo Allah. Ni inde Asiya ɗo geddo Allah. Se annabijo sanji inde man wartiri nde Jamila. Goɗɗo wi'an yo Umar ni waɗa inde ɓingel mum Asiya ɗo qabla al-islami on, diga islama warayno on o waɗi banni. En andi zaman jahiliya kaɓe pat ɓe ɗon no nder jahiliya. To kadi se annabijo sanjitanimo inde ɓingel man wartiri ngel Jamila. Nonne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam hako Abu Dawud fillani en wi o sanji inde goddo wiyetenodo Asi, wato be hande wiyetenodo Shaytan, be wiyetedo Aziz, be wiyetedo Utla. Wato o sanji inde man do be wiyetenodo Hakam, be wiyetedo Ghurab, be wiyetedo Habbab. O sanji inde de padmaje. Hande o wartiri inde godde fere bodde. Ko wiyete Asi en andi geddo Allah. Aziz do dum inde jawmirawo. Utla do bana wigo goddo nyaado. Annabijo sanji inde man de pas. Shaytan bo en andi ko non. Hakam dum inde Allah. Ghurab lekuwal de pat annabijo sanji de. To Habbab do bo dum inde mbodi. Ko do fere bi dum inde shaytanul. To goddo fere don no wiyetenodo Harbu, annabijo sanji inde mako wartiri Silmu. Wato Harbu do inde mako habre, annabijo wartiri wika inde mako ka jonde jamo. Eno no goddo fere don no inde Mubdaji, annabijo sanji inde mako wartiri Mumbaith. Nane ka pukkido wali tan mo ummata ko inde mako, annabijo wartiri inde mako kaftotodo, wada sungullaji mum, wada dina mum. To non hande Bani Zinya dum inde lenyol, annabijo wartiri inde ma e Bani Rishda ni. Bani Mughwiya bo donno annabijo wartiri be Bani Rishda kambe fu. To Abu Dawud on wurtinani en qissaka holli en inde hallunde sanjete wartire inde wonde. To ni laati inde man do mari ngaptaraku sanje wartire alfalu boddo. Goddo fere wari no ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha ko Imam Bukhari wurtinani en daga to Sa'id ibn al-Musayyib, kanko boko o jabi ha baba mako en bo jabi ha mama mako. O yimi wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabijo jami am no inde ma? Mi wi Hazn on woni inde am. Hazn do dum leddi caatundi wi'ete non. Se annabijo wi mo kai an ka inde ma Sahalu. Na caatudum koydum on, diggudum koydum. Se o wi'ata mi sanjata inde nde baba am indaniyam. To annabijo sanji inde kallude wartiri inde bodde.
banni wa hakada. Imam Malik filli ha Muwatta daga to Yahya ibn Sa'id Umar ibn al-Khattab o wi goddo fere no indema, goddo man wi Jamra. En do nana jonta fu inde himbe Jamra do ban wi go julmere yite. sai Umar ƴami mo abi moy, gala o wi Ibn Shihab. Umar ƴami mo igal toy on a wari, igal leddi toy, o wi daga to Hurqa. O wi e to jonde ma woni, o wi ha harratun nar. O wi harraji, Umar wi'ata mo harraji man bo ɗi ɗiɗi, ha harra je toy gotel, o wi ha bidati laza. Umar wi mo hotu ha yimɓe mon ɓe kalki ɓe ngulake. To ko inde ɗe en jangi ɗo ham yecca on mana maje. Umar nde ƴami mo no inde ma, o wi ƴulmere yite. Wi mo abi moy, o wi mi ɓi sungummere yite, wato Jamre. O wi'ata iga toy a wari, o wi leddi amin inde mum Nguli. O wi ha nder Nguli man ɗo ha toy jonde ma woni, o wi ha Nguli yite. Nguli yite on inde nokkure ha mi woni man, wato leddi amin ma Ngulndi. hawa wurongo mi woni bo wulo yite o. Se Umar wi'ata mo gure gulɗe inniraɗe wula yiteje man ɗo naɗe ɗiɗi, ha ngoye o woto, o wi ha wi'etengo laza bo en andi ɗum inde yite ha nder giteli lahira. Se Umar wi mo hoto a tawtan himɓe ma pat ngulake ɓe kalki, wato ko waɗi ngam ɓe mbaɗi alfaluji kalluɗi corok, pat ko larani haala yite, haala wulgo, iga ƴulmere yite, iga jomnorgal, iga hande nguli, iga hande nguli yite, iga laza. To Umar wimo hoto a tawtan himɓe mon nguli, hoti o tawti nonnon man, o tawi ɓe nguli man. Ase alfalu ɗo se ɓi adama waɗa alfalu boɗɗo, ta waɗa alfalu kalluɗo. Balɗe ɗo ni derɗiraɓe mi yi be gite am ha wato hande ala ha jihaz télévision ha leddi Iraq to wodi wuro ɗon ɓe kolli, wato inde mago man ɗo on mi yejjiti jonta, amma inde man nyiddunde kayre man fu ko larani galwa jahannam. Yawwa mi siftori jahannam on inde wuro man. Jahannam man ɗo himɓe wuro man on mofti ngulliti, ɓe mbi meri wuro maɓɓe sanjana ɓe inde wuro man, ngam wuro man ɗo ɓe ɗon gi'a ngabtaraku ha maago, ɓe ngala l'école, ɓe ngala suudu dofta, ɓe ngala kaza, ɓe ngala kaza, ɓe ngala ndiyam, ɓe ngala yite, ɓe jooɗi bo duuɓi ɗuɗɗi, duuɓi temeɗɗe wuro man go ɗon. On hande mergo notani ɓe kadi sanjanan ɓe inde wuro man. Ɗo balɗe ɗon ɗum waɗi. En ɗon hikka ɗo ha hitande hijira dañeki annabi Isa duuɓi 2013 ha nder lewru Fabrayir on ɓe bolwi ɗo. Banni wa hakada, mi anda to won mo yiɗo. To kadi inde hallunde ɗo se sanjite wartire inde wonde. Inde to laatake hallunde sanjite wartire inde wonde. Ta goɗɗo waɗana ɓiyum bo inde ko hertori Allah. Masalan bana Ahad, bana Samad, bana Khalik, bana Razzak. Inde ɗeɗo ɗo ɓi adamajo innatake ɗe, amma to hawri be abduka innan, a wiyan Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Khaliq, Abdul Razzaq, ɗo ka wiyan. Amma yofa Ahad tan ha dow ɓi adamajo ɗum inde mako dagata. Nono Samad, nono Khaliq, ɗo ka pat ɗum inde jawmirawo. To kadi ɗo bo se goɗɗo taskito. Jawmirawo ceniɗo kanko woni Hakam. En andi zaman jahiliya ɓe ɗon no mbiya ɓikkoji maɓɓe Abul Hakam, ɓe ɗon no mbiya goɗɗo Abul Hakam. Wodi goɗɗo feere fu hani onde o wari ha nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ha Madina, oɗo wondi be yimɓe mako, ɓe ɗon no mbiya mo Abul Hakam. Sai nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ewni mo wi'ata mo Allah on woni Hakam, ha mako on kiita hotata. Ko waɗi on mbi'ata goɗɗo mon Abul Hakam? Se oɗo go wi'ata yimɓe am on to ɓe luuri ha hunde fu ɓe gadda kiita man ha am, on ɓe ewnitiri am Abul Hakam. Se nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama wi'ata a wala ɓingel na? O wi miɗo mari ɓiɗɗo wi'eteɗo Shuraihu be Muslimu be Abdullahi. Se annabijo ƴamata mo woni mawnirajo ha nder maɓɓe, o wi Shuraihu ɗo on woni mawnirajo.
sai annabijo wimo to nden ka an kam hande ka somorema Abu Shuraih ɗo on woni somorema ni a ewnete. Muslim filli daga to Abu Huraira o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi goɗɗo mo ɓurata sobgo ha yeeso Allah nyalawmare darngal mo Allah ɓurata tikango goɗɗo waɗuɗo inde mum Malikul Muluki, Malikul Amlaki. O wi kanko on woni lamɗo lamlamɓe. En ɗon nana inde man ɓoyo en mbiyan no Shahin Shah ɗo bana wigo Malikul Amlaki, lamɗo laamiɓe. Annabi joyi oɗo Allah tikkanan mo masin yande darngal ngam wala laatiɗo lamɗo lamlamɓe ka sai Allah, kanko tan woni lamɗo lamlamɓe. To nonnon tata goɗɗo waɗana inde ɓingel mum bo inde goɗɗe feere ɗum ɗon bana jammoje ɗum alfaluje go, amma alfaluje man ɗo hande to ɗe kawri be kalimawol la ɗe kollan hunde laatinde ñiddunde, kanje bo haɗama innirgo be maaje, bana Aflah, bana hande Yasar, ko nandi banni. Ngam to a ƴami goɗɗo man anon woni Yasar na, o wi'a la, o wi la, to na ɗum kanko o wi la. To ma ban woni Aflah na, o wi'a la. To o wi la ɗo wato holli o riwi khairugo ha mako. To irim inde ɗen ɗo bo hani himɓe luta ɗe, nane ma kanje ka ɗum jammoje na ɗum inde. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama o haɗi en waɗugo inde kalluɗe, o haɗi en waɗugo inde kalluɗe. Sakko ma inde ɗe ɗon nayi kam: Aflah, Nafi', Rabah, Yasar. Bi adama luta ɗe. Nonnon hande o woɗɗitini en waɗugo inde abduje hawra be kuje goɗɗe feere na be inde Allah, bana Abdul Uzza, Abdul Kaaba, Abdul Nabi, ko nandi be ɗo bo annabijo haɗi. En ɗon nana ha zamanu men jonta ɗo ɓe mbiya Abdul Rasul, ɗum ɗo ɗum kaɗa ɗum ha Islama. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha kono Hunayn en andi o wino ana nabiyu la kadhib anamnu Abdul Muttalib. Tata goɗɗo wi'a yo nde a wi abdu ka se be inde Allah hawrata, ko waɗi Abdul Muttalib ka Muttalib ɗo nana ɗum inde Allah? To ɗum ka ɗum laataki nder babuwol ƴontugo inde ha Islama, bana ko Ibnul Qayyim wolwi. O wi to a wi Abdul Muttalib ɗo kam a nyembi on, a yecci dede ko Abdul Muttalib man andirano on, wato na ɗum a waɗi inde wonde feere hesre. To kadi banni ha ko larani inde, ha fahin sahabo en ɓe ɗon no bolwa ha yeeso annabijo inde leɗɗi maɓɓe, ɓe mbi'a Bani Abdi Manaf, Bani Abdi Shams, Bani Abdiddar. Annabijo yankirai ɗum ha maɓɓe ngam ɗum hikaya, ɓe ɗon no lornita ko sali on. Amma enen on jontata en inda inde ɓingel men Abdu Shams ɗo ka dagata, amma to en ɗon bolwa en ɗon lornita hande dede ko sali no nane en mbi'an non man wala ko waɗata. Banni wa kaza en andi ɗo dago ha wolugo hunde salinde ko dagata ko ha ƴontugo waɗa kesu. Nono goɗɗo daitina ɓingel mum bo inɗe goɗɗe feere ɗon ɗe hollata fasikare, bana Gharam, bana Huyam, bana Nihat, ko nandi banni. Irim ɗo bo ɓi adama daito innugo ɓingel mum irim man. Gharam ɗo ɗum bege yiide. To e nonnon hande bana Nihat ɗo en andi ɗum debbo tuɓinɗo, ko nandi banni inɗe ɗe fasikare ɗon ɗe irtata suuno ha ɓi adama. To irim ɗe ɗo fu en kaɗama ha Islama en daito innugo be maaji. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o solni ummatore maako ha waɗango ɓikkoy mum inde Abdullahi e Abdurrahman ɗo e ko nandi be man ɗo. Annabijo solni en ha dow man. Ha abduje ɗo ni ha ɓiɓɓe worɓe ka en keɓan je de hande ko he'ata en. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en ha hadisul ngol Abu Dawud e Nasa'i filli, o wi'ata yo inne ɓikkoy mon be inde annabo en. Ko ɓuri yiɗego inde ha Allah bo Abdullahi e Abdurrahman. Inde ɓurde gonɗugo bo Harith e Hammam. Ko ɓuri ñiddugo bo Harbu e Murra. Wato ni Harbu ɗo bo habre, Murra ɗo bo hunde latinde hande wi'ete non. Ko bo hande
quwwatun wa batsh ko bo hande sa'atugo gato be kosi sembe ha kaadengol wato goddo laatido cembiɗɗo mardo nangde caatude wi'ete murra to dum man do annabijo hadi en wadugo non kadi to enon non bingel to danyama wadanama inde do somete bo somore man en bolwino ha darsere men salinde abu fulan ummu fulan ibnu fulan do woni comoje kanjum man do bo dum boddum bi adama soma inde bingel mum ngam dum hokkangel wato daraja ande somangel annabiyo sallallahu alaihi wasallam o wowi somugo bikkoy o do ewnirabe be comoje mabbe ngam andingo ummatore maako heba be tokko laawol maako wari ya hadithu al-Anas ibn Malik o wini laado Allah sallallahu alaihi wasallama o laatake kanko on buri wodugo himbe pat gikku midon no mari derdiraawo inde maako Abu Umair annabiyo sallallahu alaihi wasallama to on go wari ha maako o wi'a ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughayr ni annabijo wi'ata wato wodi colel donno Abu Umair man fijiditta be colel man do se to o wari do annabijo wi'a mo ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughayr wato no colel wadi to dum man do holla en hala somugo annabijo sallallahu alaihi wasallam o dungani Aisha wada somore mum ummu Abdullahi alhalbo o danyai Abdullahi do dum bi Zubair on amma sai be ewnitire Aisha be ummu Abdullahi en andi Abdullahi ibn Zubair bo dum bi derdirawo Aisha dum bingel Asma'u bi Abu Bakri amma Aisha ewnitirama be maako ummu Abdullah ase ko goddo danyai fu o somirte be inde bingel Anas iga o danyaino o do wi'e Abu Hamza Anas ibn Malik iga o danyai somore maako Abu Hamza da Abu Huraira do somore maako Abu Huraira wala bingel wi'ete engel Huraira wala iga wala bingel ma o do some bani en andi inde maako Abdurrahman ibn Sakhr amma be do choma mo Abu Huraira to hani goddo mara somore an baba on wadanta dum bingel ma igangel pamarel igangel danyata a wadani ngel inde a wadana ngel somore bo a wadanan goddo bo somore ko o wala bingel a wi'an mo Abu Fulan jonta nda Abu Bakri do wala bi do wi'ete do Bakru on o wi'ama Abu Bakr non Umar ibn al-Khattab be do bi'a mo Abu Hafs wala bi do wi'ete do Hafs non Abu Dharr al-Ghifari o do wi'e Abu Dharr wala bi do wi'ete do Dharru enon non Khalid ibn al-Walid be do choma mo Abu Sulaiman wala bi do wi'ete do Sulaiman to kadi dum man do dum wari ha sahabo en ko dudi masin somugo goddo wi'a mo baba wayne alhalbo wala bingel wi'ete ngel non dum man do dum islama waddi dum kadi dum gidado goddo mawdo ko bingel fu somete ko won somore en bi wi'ugo baba wayne ko dada wayne ko bi wayne to kadi to laatake bingel danyama bannido baba on mari haqqe hande ha hokkugo inde mando amma hadaka o dawri da be dada to ni hande be pottan ha dow inde laatinde wonde be potta ko dada on subinde fu baba foti yerdana mo be mbadande non man to de laatinde wonde Al-Quran wi'en ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah yewnirebe ha babirabe mabbe kanju on mari adilaku ha Allah wato bingel yewnitire ha baba mu ta yewnitire ha goddo fere annabijo sallallahu alaihi wasallam o yecci en mi hebi bingel hanki mi wadi inde magel bo be inde tokora baba am annabi Ibrahim mi wadi inde magel Ibrahim kangel bo dagata ko baba bingel ko goddo fere wadana ngel inde latinde nyiddunde jammore ko en bi'ata jammore latinde nyiddunde bana Qasir A'war Akhras Khunfusa ko nandi banni Qasir do gajere A'war do dokko Akhras do mukajo Khunfusa do ko nandi bana hoore masala to irim dum do dum hada ma ngam alai wala tanabazu bil alqab suratul hujurat ta on yewnotira be inde jammoje kadi
to kadi dagoto goɗɗo waɗa somore ɓingel mum Abul Qasim na o na dagoto goɗɗo waɗa in somore ɓingel mum Abul Qasim na ko dagatako ɗum man ɗum ɗo mari luure. dagoto goɗɗo waɗa inde ɓingel mum bana inde annabijo, ngam hadisewol ngol Jabir filli annabijo sallallahu alayhi wa sallama, wato Jabir wari ha maako wari wimo goɗɗo feere Jabir wi'ata goɗɗo fillani en kadi wi goɗɗo feere dañanama ɓingel, o wari o yecci annabijo, o wi mi waɗi inde magel Muhammadu. se himɓe maako mbi'atamo kanko goɗɗo go, min accatama a waɗa inde ɓingel ma be inde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. se o efti ɓingel go o wardi ha annabijo, kanko ande o heɓi ɓingel o waɗi inde magel Muhammadu, o yecci himɓe maako cali, ɓe mbimo kay min accatama a waɗa inde ɓingel ma tokora nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. o muñay sam, se o efti ɓingel o wardi ha annabijo, o wi ya nelaɗo Allah, mi heɓi ɓiɗɗo gorko, mi waɗi inde maako bo tokorama Muhammadu, himɓe am kaɗiyam, ɓe mbitami inda hande tokora inde ma. se nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'ata mbaɗe inde ɓikkoye mon bana inde am, amma ta coome ɓikkoye mon be somore am. to hadisewol ngol kam ngol ɗo holla en goɗɗo somata be somore annabijo, wi'ata ɓingel mum Abul Qasim, wi'ata ɓiɗɗo mum banni. amma en ɗon jaa hadiseji goɗɗi feere bo ɗon. to kadi annabijo wi fa innama ana Qasim, wato ukassimu bainakum, minon woni cendo o, minon sendata hakkunde mon be adilaku. to waɗugo somore man be inde annabijo be somore annabijo, modiɓe mujtahidun ɓe mari luure ha ɗon, konguɗi maɓɓe ɗon feere feere, amma wadgo inde bana inde annabijo kam ɗo ka wala luural. a dayante ɓiɗo a waɗa inde maako Muhammadu, ɗo ka wala luural. amma noy a wi'an mo Abul Qasim na, a somamo be somore annabijo na, ko waɗata ɗo on? o wi modiɓe ɗo mari konguɗi ha ɗon. kongol arandewol man kam ɓe mbi ɗum gañaɗum mutlagan, tata a waɗa somore ɓiya be somore annabijo. ko woni hujja maɓɓe ha man bo hadisewol ngol en bolwi jonta ɗo, ngol annabijo yi wala, wato ta coome be somore am ɗo. hosuɓe hadisewol man be ko nandi be magol ɓe mbi goɗɗo somata inde ɓingel mum bana somore annabijo, ngam annabijo wino tasammaw bismi wala takannaw bi kunyati, inde ɓikkoye mon bana inde am, amma ta coome bana somore am kam. to kadi Imam Shafi kanko kam dow ɗo o yahiri o wi ɗum gayaɗum. kongol ɗiɗaɓol ɓe mbi ɗum dagi, goɗɗo soman ɓingel mum bana somore annabijo. ɓe kujjori be hadisol ngol Abu Dawud filli ha deftere daga to Aisha radiyallahu anha. Aisha wi'ata debbo feere wari ha annabijo, o wi ya nelaɗo Allah am, mi heɓi ɓiɗɗo gorko, mi waɗi inde maako Muhammadu, mi waɗi somore maako bo Abul Qasim. se ɓe mbiyam bo a yiɗa ɗum an annabijo. kadi se annabijo wi'ata yo ko waɗi inde am ka dagoto, nden somore am bo dagatako. annabijo jaabi banni, wi'ata banni. to ɗo bo ɗum ɗo holla en nden ka ase goɗɗo soman bana somore annabijo. kanjum waɗi yahirɓe dow ɗo bo ɓe mbi ɗum dagiɗum. en pamtu bo ɗum kongol arandewol ɓe mbi ɗum gañaɗum. ɓe kujjori be hadisewol ngol annabijo wi inde ɓikkoye mon be inde am, amma ta coome somore am. ngol bo ngol wi annabijo wi ko waɗi kadi inde am ka dagi, nden somore am ka dagaki. to yahirɓe dow ngol bo ɓe mbi ɗum dagiɗum. Ibnu Abi Shayba kanko bo dede ko o fillani en, wato o fillani en kanko man ɗo, o wi haddathana Muhammad ibn al-Hasan an Abi Awana an al-Mughira an Ibrahim qala kana Muhammad ibn al-Ash'ath ibn ukhti Aisha wa kana yukanna Abul Qasim. o wi wodi Muhammadu ɗon ɓi Ash'ath, kanko man ɗo ɗum ɓi derɗirawo Aisha debbo. kanko man ɗo inde maako somore maako kadi somore maako Abul Qasim, wari banni ha zaman annabijo haɗay. to wodi Abu Khaythama o filli daga to Zuhri, o wi mi hewtake himɓe nayo ɓiɓɓe sahabo en nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, kala goto maɓɓe fu somore mum Abul Qasim. o wi Muhammad ibn Talha ibn Abdillah,
kanko ɗo somore mako Abul Qasim, baba mako sahabojo, kanko man bo o sahabojo. Nono Muhammad ibn Abi Bakr, kanko fu ɓeɗo coma mo Abul Qasim. Nono Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, ɓeɗo coma mo Abul Qasim. Nono Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, ɓeɗo coma mo kanko bo Abul Qasim. ɓeɗo ɓiɓɓe sahabo en ɓe nayo ɓe pat ɓeɗo come Abul Qasim. ɗo bo ɗum hujja ha hollugo somugo Abul Qasim man ɗum dagi ɗum. Imam Malik ɓe yamti mo noy to goɗɗo inde mum Muhammadu somore mum bo Abul Qasim. Imam Malik jaabi o wi wala ko wari haɗi ɗum ha ko mi ɗelliti, mi yahi bo gacce ha wadgo non. Ase a waɗan inde ɓingel ma Muhammad, inde somore magel bo Abul Qasim, wala ko watta. Yebre ndeɗo yahirnde dow banni ɓe mbi ɗum dagi mudlagal, e ko ɓe jaabi ha hadiseji kaɗɗi ɗi annabijo wino ta come be somore am, ɓe mbi ɗi nuskhaɗi, ɗum artino ha aran islama amma ɓawo man ɗum sanjitama. Ni ɓe mbi en andi naskhu bo anda ɗum ha islama. To kongol tataɓol ngol wi dagata ko goɗɗo hawra hakkunde somore annabijo e inde annabijo kam, o waɗa inde ɓingel mako Muhammadu, somore magel bo Abul Qasim, ɗum pat ɗum hawra, ɓe mbi ɗo ka dagatako. Amma o foti o waɗa inde tan, ma bo o waɗa somore tan, ma o waɗa inde ɓingel mako Muhammad tan, o hawra be inde wonde feere na be somore Abul Qasim, ma bo o waɗa inde ɓingel man Abul Qasim, o hawra be inde wonde bana Ibrahim Abul Qasim ko Sa'id Abul Qasim. ɓe mbi ɗo ka o foti o waɗa, amma ta o hawra ɗe. To ndeɗo bo ko nde hujjori yebre ndeɗo hadise won ngol Abu Dawud filli daga to Jabir annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi man tasamma bismi fala yatakanna bi kunyati wa man takanna bi kunyati fala yatasamma bismi. Annabijo wi ko moy wadi inde mum bana inde am to Qur'an ta o wada somore mako ka bana somore am, ta o wada Abul Qasim. Ko moy wadi somore mum bana somore am bo ta o wada inde mako bana inde am. Kambe o ɓe kujjori be hadise won ngol. Non hadise wol gol feere ɗon Ibnu Abi Shayba filli daga to Abdurrahman daga to Abi Amra, o wi'ata yo daga kanko bo o filli ha bappaño maako, o wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tajma'u bayna ismi wa kunyati. Annabijo wi ta moɓe on kawra hakkunde inde am be somore am kam, ta mbaɗe non. E bo Ibnu Abi Khaythama kayum bo filli o wi Muhammad ibn Talha nde o heɓi ɓingel, wato Talha wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata mo inde ɓingel ɗo Muhammadu, miɗo soma mo bo Abul Qasim. Se annabijo wi'ata mo kai ta hawruɗe kam, waɗu somore mako Abu Sulaiman. ɗo bo ɓe kujjori be ɗo fu kadi nder hujjaji maɓɓe. To yebre na yabre kamɓe o ɓe mbi ɗum haɗama sam, ta goɗɗo soma inde ɓingel mum somirangel be Abul Qasim kam, kanju ka ɗum ɓe mbi kamɓe bo haɗego non man ɗo ha zaman annabijo on, afwan ɓe mbi haɗugo somugo goɗɗo be inde Abul Qasim ɗo ha zaman annabijo on, amma nde annabijo eggiti kam jonta ka dagoto kadi. Amma ha zaman annabijo kam ngam ta diwtinoramo, a wi'a Abul Qasim o tammo a yewna goɗɗo feere, annabijo tammo ɗum kanju on waɗi haɗama zamanu mako, amma ɓawo zamanu mako kam dagi. En keɓi konguɗi nayi, wiɓe ɗum wanyama, be wiɓe ɗum dagi, be wiɓe hande ɗum hawratake on, amma to feere feere ka ewnan, be wiɓe zaman annabijo on ɗum haɗa, amma jonta ka ɗum dagi. Yebre man kayre bo nde hujjori be hande ko Abu Dawud filli ha deftere mum, o wi Aliyun radiyallahu anhu wi'ata in wulida li ba'daka waladun usammihi bismik wa ukannihi bi kunyatik, qala alayhi salatu wassalam na'am. Ali ibn Abi Talib wi annabijo ɓawo ngurdam ma to mi heɓi ɓingel mi waɗan inde magel Muhammadu, somore magel Abul Qasim. Annabijo wi mo to mi nani, waɗu. To bo ɓe kujjori beɗo. To kadi banni ɗum woni ɗum ɗo mari konguɗi nayi modi ɓe mbi'ata ha tarje ha jisingo, ɓe mbi kongol nayaɓol ɗo kangol on ɓurata hande margu hujja. Wato ban wigo zaman annabijo ka ta waɗa non, amma to zaman annabijo sali bana ha zamanu men jonta ɗo kam a foti a waɗa inde ɓingel ma Muhammad, a waɗa somore magel bo Abul Qasim dagi, ngam ɗum diwtinorta annabijo.
amma to bana zamanu nane en andi annabijo ɗo jooɗi goɗɗo wara ewna ɓingel mum hande Abul Qasim si annabijo nana diwtora tammano ɗum kañum to hala hulugo banni waɗi zamanu mako ɗum haɗa to konngol ngol ɗo kangol ɓuri sahago miɗo waɗa khulasa to a heɓi ɓiɗɗo waɗan mo inɗe boɗɗe ta waɗan mo inɗe zamanu ɗe en nanata waɗan mo inɗe boɗɗe inɗe annabo en abduje tawon nden inɗe annabo en inɗe salihi en ko nandi banni to ɗum rewɓe bo hande inɗe rewɓe annabijo inɗe ɓikkoye annabijo ko nandi bana Maryam hande masalan irin banni to nden bo debbo be gorko pat maran somore to debbo ma inde man fuɗɗira be ummu wonu somore man fuɗɗirta to gorko bo ibnu ko abu hawra be inde mako nde o marino eno no dagoto bo goɗɗo waɗana ɓingel mum inde annabijo hawra be somore annabijo ha zamanu men jonta en goni ɗo goɗɗo sufta bo inde wonde waɗana ɓingel mum to ngel dayawa man bo waɗana ngel tahnik wato waɗana ngel hande ƴakka dibinoje waɗana ngel ha hunduko e non goɗɗo salihijo on bo waɗata non hirsana ngel bo ɓe luuri ha hirsugo man jawɗi ɗiɗi hirsete ha gorko na ko ngota en tammi ɗum wolugo ha nder sere men warwode wakkati men waɗi ɗum Mamoud goni on keɗiti ha sira wiyete ka An-Nisa wal Atfal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.